نعم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وإذا لقوا الذين آمنوا نعم المنافقين نعم يهوديان كوبي نافقين يهوديان كوبي نعم سبكوي إبين دون جلد نعم قالوا بلي آمنا نعم من غمين نعم في أن محمدا أو غركو نعم هو المبشر به في كتابنا نعم وهو المبشر به في كتابنا وهو نبلتنا بإخرامه بيادنا عرأه ومبشرا برسول ياتي من بعد اسمه أحمد وفعه كون يجول ببه بيقو تيجي حالا إخرامه وانده حكم تيجيوه قال قرم وإذا خلاص تيب الرتيمة قل وإذا خلاص تبي الرتيمة الرتيمة بعضهم يقم بإلى بعض فيد يقم قالوا موب مبب أنني لنغنا نافق يبب موب مبب يهودي يمكوب وانده يفرق بسريه بي لنغنو دام وناني نافق يبب ببير نافق يبب كالنا دمين أمئين أتحدثونهم وان كالن تجول ببب إما فتح الله عليكم كألا أندني أن deftere mon ko na sifaji ne laado Allah sallallahu alaihi wasallam di andini on e der deftere mon ko don kala na julbe li yo ha juko mbele be mbeñundira e mon bihi e ko kalam be ko inda rabbikum to jomon nyande yawmal qiyamah so tawi on kala ni do on bi ko kanko hala e deftere mon nyande yawmal qiyamah so on dari ma yeso Allah be kalta dum be bi ko onon kalno du on goppi gogo on dewen on goppi gonga on dewe mabbe do on goppi rewde mabbe e dow gonga mabbe dewi o o don kalana be gonga o kono on badata den non nyade hen on kaget yugimu alaykumul hujjata bin nimnata mon hujja kol dum e woppude rewde e gonga mo kal don o aha ma ilmikum bisidqihi tawkari o don gandi ko god avala ta'jilu mbele on paama annahum wande kambi yuhajjunakum kebe jogol be weñu diroyde e modon ida haddastumuhum so on kalani ta nabahu pine ngande go pedaire qala ta'ala alla jabibi bibi awala ya'lamuna mbele kambe halo bi halaji mbele be ganda annallaha wande al ya'lamu ma andi ma yusirruna kebe ciudata be qalata nana wa ma yu'linuna eko penninte weja Allah fone an wa minhum ene yahudiyam qabil ummiyuna be ganduda ko human binne da ya'lamuna alkitaba ganda ko woni tawrid ko ban binne be mir ene mabbe be jangani haydara ganda ko woni defte illa amaniyya sawala ko ngode laaji tan penale tan be be jetti e mawbe mabbe e be tumo hen kono wana ganda wa inhum wanani kambe yaddobe anna bagal ne laado Allah sallallahu alaihi wasallam illa yadhunnuna sawana ke sikko tan ngala janane illa ko sikke tan gandal ala o waylun kongol lepte ladina wadani yaktubuna alkitaba bi an baajitode baajitoro dum bi aidihim juude mumen taw ko baajitto ko e ko gandi ko en wuddi joomum ko jangi ko wana dum wattata e deftere dooli wodani o janga deftere baajito daande ko kala ko woni hore ma ko wana dum battata e deftere dum woni wayli wodani be bana dum biya thumma yaquluna be wona yide hada ay ko bindumi ko dum do min indillahi ummati ta'ala dum do woni ci ummi ko ala allah yi holko be badiri non li yastaru bihi bele be ngostitoro dum samanan kalisal galilan seeda bele be kama kalisaji be nyaama taw fenani be kala ha dum do ko allah wi taw biya o wayna ayaje rajmu en ayaje ko wayna masalan sifaji ne laa Allah en be momta din don ayaje be ngadda goddo goddo be mbada don be ko dum do Allah haa Allah wi fa waylul lahum hele wadani be min ma katabat aydihim ko windi dum juude mabbe ko wa waylul lahum hele wadani be kadi ma sibuna ke be fakkito e jeenaaje wa qalu de be nenana sallallahu alaihi wasallam wi be ay ko kala ton ko on boraama ko on jogori tan jepon ko jeengol paadon
on boram be bi e lantama sananna jeengol memata min illa ayyaman sawana nyalawmaaji ma'duda talimta nyalawma yan seeda duubi chapande nay di taniraabi amen dewno ngari di duubi chapande he min naato be teegol tan ana balde chapande nay de taniraabi amen dewno jeeng ngari den don balde chapande nay tan min naato te jeengol sede benni gasi ko aljanna min tan on wiide an muhammad takhaztum bele on jugitima indallahi to allah ahadan ahdi wande ko balde chapande nay tan naato jeengol bele allah ardire mon dum ah so tawi ko non de alan yukhlifa allah ahdahu allah kam non fa ko do allah kam ko wi ko wadal am dacuni ta quluna on kala alallahi alla ma la ta'lamuna ko on gandata bala aha kai ma jeengol mem on chaason to gande man kasaba sayyi'atan kala mo fajjiti kefeer wa aha dat bihi kefeerundu anani de masalan o fajjiti wa aha dat bihi filtimo kanko neddo kadi atuhu bonande di makko di o wadata ulaika ben kay ashabun nari woni natobe de on kanyum en sanati fiha ejengol he khaliduna fasaso de gona yalko walladina amanu fatariqo ben be ganduda enen gongini allah wa amilu salihati lutti gulli gulliji moddi de gurdamu men hadamu men may annabi ulaika be ashabul jannati woni be aljanna be kay khaliduna fasaso fiha aljanna wa dhkur jannati id akhadna tumane min jaggondiri mi saga ma adi bani israeel e bani israeel en ender tawreta min jaggondiren be adi min bibe la ta'buduna on dewata hoto dewe illa allah sawana allah hoto dewe sawana allah o bil walidaini majjene jinnaabe mon ihsanan e digger digane jinnaabe mon wazil qurba joomiraabe malladal hono bandiraabe mon majjene dumen wal yataama al yatimeebe majjene dumen wal masakin miskineebe majjene dumen o qulu kalanteelin nas yimbe awlan kongol hasanan modjo don kala yimbe kalni ko modji kadeebe ko boni jamireebe ko modji kalaneebe gonga be kal enelaada allah ko woni gonga yo ne wonon so don kala ne bodo puro de anani salawa jonne afurata ko dum sa fuuri mam to on ta fande ala on ta fande ko kala fa ko bi anna yuqidu kabirahum wa yarhamu saghirahum kala e mabbe mabba mawdo teddina dum an baajo todo kala e cukolel jurmoda dum ara mamlo hore mum ara waajo dum ara haran dum ko moddi ara den artade mawdo o so tawi masalan a teddini mo tan sa halani mo onana cukolel ngel sada fooda dum sa hayso ite bujje rokkalu ara mamlo koyel mum ara halan dum tan nanat on so tawi ari a fuftor a fiya nyande wande sa no dum dog mawdo so tawi ari a jandiri a fufti so ari nyande wande wi arani heba galle mum len on waajo na sa di waajaade ko don badata ne wa aqimus salata nibe e julde wa atu zakata tatte asakede faqabiltum zalika jabdon biiran on jabi dum man me tawete jona hummata wallaytum lunkitido cali don jaado Allah non haldo do ko babiraabe mabbe de wonno ko haldata koy heferebe yahudi yankobe hawrudo e nelaade Allah ko ben o siftinta ko haldo dum e babiraabe mabbe tawrete jippi ko e babiraabe mabbe o mo siftinade non ko haldo e babiraabe deftere mabbe illa qalilan minkum sawana seeda e mon ben kam jeedi Allah duttima jabi ko biimi bo antum onon mu'ribuna odon durmi honono babiraabe mon durno de noni onon ne joni kon durmi allawi jamtu wa id akhadna mithaqakum mane min nangi ahdi mun wo bulna min bi la tasfikuna dima'akum o to jarede jiije meete mon o to jarede jiije mon jaraade jiije mum ko warde o sa wari o warma wana wori jarandu de ide meede wana awarat o warma allah wi mi hoto bade non wala tukhrijuna anfusakum min diyarikum on jaltine koy mon e galleji mon on jaltine mi halani non e der tawre mi hay goto do war goddo mi halani tawreta mi hay goto o nani hoto yaltin hore mum e galle mum hol woni yaltinde hore mum e galle mum an waawi mi yaltini kam bawdo ma ara yaltinma woni yaltini hore mum wana ne dajato yum ne dajato yum
yattaade yummum ko yattaade yummum go sa jattima yummum go do jatto yumma wala a jattima yumma sa ida yumma jatte ga jattra ha ma jattila yum fo jatto yumma ndeke sa fi neddo ton bawdum arafima ndeke sa wari neddo bawdum arawarma ndeke sa yaltini neddo gallum bawdum ara yaltima gallama be nyamaade yobete ta papa de kalmi ka hal allawi humma aqartum jaddon on ahdi wa antum onon tashhaduna odon cedi e der mon odon de humma antum onon ha ulai ehe mon bedo taktuduna jew goram joni odon bara anfusakum koyamon odon bara koyamon warde yoga e yoga o tukuru juna odon jaltina farigan fedde min ko mon min diyari be gallini won tawbaharu odon ballondira ali himbe mabbe bi ismi sabu gofi alla wal udwani e tonyen allawi wa in yatukum so tawi are modon usara dahabe tufaduhum wala tufduhum chotton chotton aha ko bino mi dum do fu mi adanino on dum a cedi don kono dum do batta don watti ya wo huwa te wala halu non anani muharramun alaykum ana harmina e modon ikhrajuhum yaltintabe yaltintabe de ana harmina e modon aha kama harramata al-kufida'i onono harminarno e woppude ciuti go kanata quraizatun e quraizatu bani quraizatu hono yahudiyen ko be bani quraizata en halaful awsa won nubayr be gowondirino be gowondiri be gonondirino e awsu be gonondirino e lenol newi nubayr anani bani awsa en bani nubayr en ايوا الخزرج فكان كل فريق يقاتل ما هلفائه قال هين فد وني حد دي ووندرنو ويخير ويخرب ديارهم ان جربنا غليجو ويخرجهم ان جلتنا فاذا اسروا سبنها فادوهم بشوتل وكانوا بلاتنهم اذا سئلوا سبنام دام لما تقاتلونهم falko kabirtone mabbe wa tufdunahum jahon on ciotabe galu umirna bil fida'i be bi min jabira tan ko yumin ciotu ko min jabira ko to min kabe man Allah bonni be penata fayu galu falimatu qatilunahum falko kabirtone mabbe wadde fayaquluna haya'an min kirsu an tastazilla ulafa'una hada aywa mathalan be min gondundurnobe hada fay andi joni ko leddi leddi be badaha aywa goldo lenol wanam sehil beedo goldo lenol wala sehil beedo to gondundira kala habbe modon en min kabe kabe mum na i joni non kabe hadaabe kadi habde de hadaabe habde e warndirde joni non ko be gondunduri de so tawi ben kaboye be be jahabe jingana ben be balnure be kabe be be jaltina ben galle ni won kabe ne wawbe mabbe dara jaltina aywa dum fo non kabe hada e tawi non korej mabbe dahama be ditta kalta be jado ciotto dum en be bi holko hotto ciotto ciotto dum en be bi ko Allah wi min ciotto be bi i joni wadde ko kabe to be yimbe heddi be kawaton be e be min nani ko sehi laado hada koy Allah wi no holbe kabe be kaba Allah wi jew be day afatu minuna bele be gomdinat bi ba'di wal Allah wi afatu minuna bele on gomdinat bi ba'di kitabi yoga e defte ko Allah yemiri on ko hon hunde jabon wa takfuruna bi ba'din jaddun hen hun ha jabon dum chala don dum no baden joni no baden hande aduna men o wona gede ko Allah wi en bat eden bat wona gede ko Allah wi en mbop eden bat bimi wona gede nana e aduna he nana e diine men he ko Allah wi yo en bat eden bada dum won gede nana e diine men he ko Allah wi en goppu eden bada ko wona chaayta ya guuti nana e diine he ene hada Allah hammo ko eden bat wona gede modde nana e diine he ko Allah wi no yo en bada eden bat ndeke afatu uminuna bi ba'din kitab wa takfuruna bi ba'din enen en nati do eden jabi hen hunde eden chali hen baden dum chala den dum Allah wiyen ban baden ko Allah wiyen goppu baden de nan ma fa de naati men ay fa ma jazaa'u man yafa'alu dhalika wa nan jobdi mo ene wada dum min kuma mon illa khizyun so wana ko koyer fil hayati dunya e ngurnam aduna man koy
wa yawmal qiyamati nyalawma daranga e wa yuraduna be dutte kambe wado bi dum ila ashaddil adabi fi kuburi fewde e kuburi sattude e lepte wa mallahu sifaraki allah fi ghafilin umwil sidi amma ta'maluna kongolata ulaika alladhina be ngoni be istarawul hayata dunya be ngoni wottitibe ngurnam aduna bil akhirati al akhar majjere lakhara ne be cioti dum matalan majjere aduna be etti aduna be pawti dum e dow lakhara allahi fala yukhaffafu anhumul adhab alabi be do koy finantaake let wala hum wanane be yunsaruna en kade let allahi wala gar ko gon ataina min dukkinu musa musa alkitaba deftere ni wi'e tawre fa qaffayna min dawni min ba'dihi e makko cagal makko bi rusuli nelade de musa benni annabaabe wobbe ndewi hen na mayru leydi kaari ben kala zamanu woda gar kala zamanu woda gar ayyo on woni annabi bendudo fof goddo ko yena zakariya o yan ngari ko cagal musa annabi yahya en ngari ko cagal musa annabi daawud en ngari ko cagal musa annabi suleyman ngari ko cagal musa be fa min gatti be fof cagal dum nani ya ma kambe yahudi en ko nyalawma goto be badi chafande jeedi di annabi be badi luum be dawri luum be huda be allah hu allawi wa ataina min gaddani isa wa na maryama al bayyinati hujjaji bangu hujjaji pendi wite hujjaji bangu o wayna wurtinde maybe o wayna sendinde nyawbe baras o wayna sendinde masala nyawnobe mumu taw ko jibidinaabe allawi wa ayyadnahu min cembiniru bi ruhil qudus e ruhu cennaado min battimo e jibrilu ana yaha kala do mo yaha ana ne de kala do mo yaha ya day makko kono non on poccake on jabaaji afa kullama ja'akum mbele kala de addemon rasulun nela bima la tahawa ku unji da ku yida dum anfusukum pitali mon gon tan istakbartum moni kina tan ala ne annabi addemon aywa masalan ko on jida tan mawni kina tan fariqan tedde minhum mabbe kambe annaba be nelabe mon be kazzabtum pennam o wayni isa en ko fariqan tedde taktuluna baro woni hen baron dum woni hen kadi makalu tan وقالوا كمبه دنلا صلى الله عليه وسلم كمبه وي اناني بمبي اني نلاد الله صلى الله عليه وسلم جلكيت نعم قال نلاد ابن جلكيت نعم جلكيت بمبي قلوبنا برد امن به قلف نعم ايده تكيل بي قلوبنا قلف برد امن ده ايده تكيل نعم ايوا واي كون كوكو سوكي نعم ay hunde na hasato kala ta ko min nana ta ko bino nela dal kala taala allabi bal dacci kay wana erde de sokade ala ko la'anahumullah fa alla wuddini be yurmede mum koyniri be non waasa jabbe koyniri be waasa jabbe bi kufrihim sabu jeddugol mabbe wana erde de ene badi kannaruji ala ko be nana ta ta alla koyniri be waasa nan fa galila ene famdi ma ha woro yu'minuna kebe gongita ene famdi kebe gongita walamma ja'ahum kitabun tumande are mabbe deftere min indillahi umrada fa allah musaddiqun deftere de ene gongini bima ma'ahum ko wonduno e mabbe ko wayno tawreta kol den deftere qur'ana wa kanu be latino ma min qablu ko adino gargol nelado allah yastaftihuna e be caggittono e be ballintono alladina be kafaru yudduna hade nelado arde allah arde kambe yahudi anko e be ballintono allah e dow heferebe hettibe be gona yahudi anko be biya allahumma ansurna alaihim tawam ya wallu min mabbe bin nabiyil buusi akhir zaman annabi jogordo neleede wattande zaman e min jidi ya wallir min sabu on ya wallir min e beedo hefere be rewobe jelengi ya wallir min annabi jogordo neleede wattande zaman e biyan nono kora aha be nyaago no dum allah ha kambe yahudi en ko falamma ja'ahum tumare arema ma arafu ko be ganduno holdum gonga mo be ganduno gonga onon ko neleede nelad allah yow kafaru bihi be jeddi nelad allah wa hasidagal e khawfan ala riyasati e sabu hulde lamu e goram fala anatullah kuddi allaka ala alkafirin wa nahafirin
bi'ta mash taraw mbos ko wostiti dum ko be gostiti dum na bihi e ko ala bista bi'sa mbos mastaraw ko be gostiti bihi mum an fusahum ko yema na e ko be gostiti ko mbos mum taade ko dum do mbos mum mbos ko be gostiti ko woni de be gostiti de mbos mum mbos mum na nani de isa mastaro no bihi anfusahu bismillah na an yakfuru ben jeddi bima anzalallahu sabqa alla jippi na ko jiddi an yakfuru sabu jeddugol mabbe sabu jeddugol mabbe bima anzalallahu ko alla jippini qur'ana o bagayan sabu bewre e hasidagal hol dum an yunazzilallahu kutan alla jippini min fadlihi e bural mum ala man yasha umara bi way sayo ko alla ene jippinira qur'ana ene la dal na bi way sayo na ani alla jippini bural mum e mo wela tan na min ibadi e jiyadum e bi way sayo na ba se da wala alla wi wadde fa ba u be duttodi nek ko alla wadi na a ciatta na sadi foftuta na ne wonno ko wadi ko ko siyata sa weli mako ko woni so welade mako ko woni gas o wadi gasi so weli wa wana so metti ma wana a jabata pofta na weddi ko katta pe wala dum bi'te hasida na fa ba u be duttodi bi ghadabin tikere umrade alla sabu yeddude be ko alla jippini ala ghadabi do tikere de be gondino holden istahaquhu min qablu tikere de be jogino ko adi holdu yebade tawreta yeddude annabi isa nelad alla kadi ari kadi be jetti dum kadi woni tikere fawti e tikere walil kafirin ne wadani hefere azabul lat muhim koynoji ko ida qila lahum sabbi anama aminu ngon ine bima anzalallahu ko alla jippini qur'ana e ko wana qur'an qalu be biya nu'minu min ngon ine kay bima unzila alayna min ngon ine ko jippina amen kodi ko heddi gono ko min ganda qala allahu ta'ala alla yawdu wa yakfuruna be jeddi ma wara'ahu wadde be jeddi ko woni caggal do wana jeddi ko ji wana qur'ana ko wana ko jippe mabbe ko be jeddi o huwa alhaqqu wal halu dum ko ko musaddiqan wa huwa alhaqqu ko gonga musaddiqan wal halu te wal halu kadi ene gongini bima ma'ahum ko wondi e mabbe kul wibe falima taqtuluna tawde bidon odon gongin deftere mon hol ko mbardu don anbiya allah annababe allah min qablu ko adino annababe allah chapande jeedi do mbardobe hol sababu ko don bardabe dum de kam ala e deftere mon in kuntum mu'minina bayde odon gongin ko wada e deftere mon ko wa gannu hitum fiha on kadama dum e deftere mon an qatuhum gawarde walaqad ja'akum musa wallahi musa addani on bil bayyinati hujjaji bangudi na ko wayna mathalan sawru en jungo en ajjamaayo en na mattakhadtum al'ijla jogi don ngari bi don ko allah na min ba'dihi chagal musa noto yaade allah na wa tubna onan walimuna ko on tonde e jogitaade ngari bi jamto il akhadna mithaqakum to mane min nangi ahdi mon e min nangundire modon ahdi e gollude ko wone tawreta wa gawara fa ana min bamti fawqakum do mon atura haire hina imtana'tum min qubulha sahande chali don jabte di tasbuda alaykum bela haire de yana e do mon aha min bi min jetti haire allah na halu wa idra tagnal jabala fawqakum to mane min bamti haire do mabbe wa qulna min bi khudhu nange ma ataynakum kum min dukuno on ko
komin dokki on ko nangire dum bi ubbatin sembe nangire dum dole force obligatoire te wasma'u kedo de on jamirta don e der deftere he ko e kedo gol nan jabbe kadi qalu be bi sami'na minni qawlaka kongol kono non wa asayna min gufi amraka yamiru ko biida ko min debi ay wa min anani minni de kono non min jaba الذي يسرب الجلة في قلوبهم برقما الجلة موني كنار موني كنار ودا ادر برقما هنون ديام جل درت انديام والله هنون ديام جل درت ايديام نون موني كنار جل دي امام بكفرهم سبو جل قل وي بئس ما يأمركم به بئس boss manon den hunde ya amurukum bihi ne yamirta on imanukum gombin gol Allah bonni dine mon o ko yamirta on ko apoy tawde dine mon yamirta on ko yondew ngari dine mon yamirta on ko yon jeddu nelada Allah bonni o dine foni ko yamirta in kuntum mu'minina bayde o don gogdini Allah al ma'na lastum bi mu'minin on wana gombin لأن الإيمان سبقون بالقول أي ولا يأمر في إبادة العجل يمرت دو قول غاري والمراد نون ميادو دي آباؤهم كبادر المد فكذلك أنتم نون أنن بيدو يهودي ينكو بحور بين الاد الله لستم بمؤمنين أنقنا جرد كزيفوجي الله حال رضو ينبه كرتي وقد كذبتم محمدا on pennina muhammad wal iman biha gom inde tawreta non la yamurukum bi takzibi yamirta on yu on pennune la dal kul bi in kun in kanat lakum ad-darul akhiratu tabi ko gonga onon tan jey la khar onon tan jey aljanna indallahi to allah khalisatan ikki khalisatun wala khalisatan ekeridi ko onon tan di aljanna ekeridi koddo na ta aljanna so wana onon biidon min duni nasi ko gaga ga yim onon tan je ko gonga e mon fatamanna wul mawta ngode de may tawde kay ko an tan nata ta aljanna ada foti yidde mayri ko batta ga ko bala ta ga garma hewde chade hunde fu ma choda ada jole oto ma njoba ada nyama ma choda aljanna non fu wadeta ni an kay wadde fer maya atamanna wul mawta ngode de mayde ngare in kuntum sadiqina bayde odon ngom allabi ala walan yatamannahu de ngode ta ke mayde abadan ha chay holko hadi be wodede ima qaddamat aydihim sabuko ardini dum juude mabbe e kefew yeddude ne laada Allah e ken penale de be kala ben jabata mayde wallahu lam Allah alimun kanko woni gandude bi zalimin e hefere kanko woni jobbo won wala tajidannahum wallahi ma tawbe ahrasan nas kambe buri reddude e yimbe pap ala hayati ne ngurda ma taw aduna o fokka buri di wurti le wonno e be gandi ko be gaddini ko fewani wa min alladina asharaku hay yeddube ummitalbe kambe buri dum en yidde ngurda yeddube ummitalbe kam bi ko dal gadarata bi do darata kam waja ka may kono kambe e be gandi dal ngane daro kambe yahudi en ko be gandi dal ngako ko daro e be gandi kala gaddu do re fenane ko jengol fay ndeke kambe buri yidde ngurdam kade e be do hefere be do jelegi sabu li'ilmihim bi anna masirahum an-nar kambe be gandi ko jeyngol be pay dunal mushrikeen li inkarihim lahu rewobe jelenge bi ko jeyngol ala rewobe jelenge bi ko ummital ala ndeke on kay hunata may ma taw yahudi yanki buri hulde mayde e kefere de wojala ya waddu ene yida ahaduhum gota e mabbe kambe be do yahudi yanko law yu ammaru haninu wurnama alfasanatin dubuji ne ko tamabe yida haninu wuri dubuji ne wa ma huwa wanani gota e mabbe
bimuzahzihihi ene wattitina dum minal azabi lefte jeygol an yo ammarande wurnete so wurnama dubuji nare wanani gurna gongol ene wattitina gotama be jeymo asu dum wurnama ne atta dum nadde wallahu lamdu alla non basirun kanko woni jiyo bima ya amaluna ke bengol na yujazihim kanko woni jobo na wa sa'ala ibnu suri an nabiyya sallallahu alayhi wa sallam aw umara amman yati bil wahy na ibnu suriya o medino arde enelada allah sallallahu alayhi wa sallam na wanamdi hole mabbe gaddo wahyu na bele ko jibril wala ko mikail na wanamdi won wibe ala kanko ibn suriya be ko abdullah ibn suriya na o andi yahudi yanko be o jeya won wibe ala wanamdi no ko nelada allah na sallallahu alaihi wasallam hol gaddo wahyu ان عمر كان له ارض بالعوالي نعم نكون ويا عوالي سيدنا عمر نجي نوتون غيسا وكان يمر على مدارسهم كانكو اودو سيدنا عمر وموبيرتنو ايكولاجي مبه دي بي جانغينتا ليختبر هو كومبيتو صفات محمد من كتبهم نعم هو عند صفاجي نلاد الله ادر دفتما toujours uma aranno pour anda sifaji nelan allah en der defter ma fa qalu bi bi ya umar laqad ahbabnak inanna min jinma sabu ade hewi dangde min ade hewi dangde min ade hedo ko min kala min jinma fa qala sayyidina umar jabim i wallahi ma uhibbukum min dibida wallahi mi yida wa innama adkhulu alaykum ay ko gardan me mon ko koli azdada basiratan mele mi beydo gite mi beydo hakille fi amri muhammadin e gede ne laado wa sallallahu alaihi wasallam dum tan addi me mon wana yidde on kam mi yida allah seedi mi yida fa sa'alahu ibn suriya amman yati bil wahy li muhammad ibn suriya wi mo bodo namdo ma hol gaddo wahyu e muhammad faqala o wi adrawayu o ko jibril faqala huwa aduuna o ko ganya amen sinna ko mikailu on kam min gondi nanno de wonno kanyum adra amoji kanyum adra belt fa wa li annahu yaati bil khisbi was silmi kanyum adra amo adra masalan ko wiete belda khisbu silmu ilmu de gede tati ko moy bi mi de gede tati khi kala ko masiri les na khi wi na te si ei woni khisbu ko amo silmu ko beldal ilmu ko ganda e gede tati no na siar mul bahar ka hayd rahmatullahi alayhi wa wi salasatun maksuratul awaili afdalu min maftuhiha ya sa'i gede tati gadide masti les den buri gede tati masde less do pour am yew na khisbu ko am amo firta ko ndiyam kewdam na ya jende jadbu masiko to wada ka barke ko hokke e ilmu masiko less ko gandal firata na jahlu ko do mas wada ka barke majjel silmu masiko less ko wel bel tal firata ay wa harbu masiko do ko hala firata wada ka barke gede tati masde les arawande buri gede tati portude arawande fami donde wulwi allawi wi mo man kana adu walli jibrila wi kala gande o do jibril fal yamutu ghaizan yo may tikker fa innahu jibril de nazarahu jibinta qur'ana ala qalbika ibernama bi iznillahi yamirore allah musaddigan defter de ende gonginini ma bayna yadayhi ko atinde e defte wo hudan kede pewal ummarade e majjer o bushra kone belewelto
lil mu'minina wa nan den nar julbe e nade aljanna man kana aduwwan lillahi kala lati do ko ganyo allah wa malaikatihi ena ani malaikaji allah wa rusulihi ena ani nelabe allah wa jibril ena ani jibril wa mika'ila ena ani odo ko malaika yo may fa inna allaha adladikum aduwwun ko ganyo lil kafirina hefe allah de ko ganyo kefe wala gar ko gonga anzalna ilayk wallahi min jippini tewde ma anelado allah sallallahu alaihi wasallam ayatin ayati bayyinatin penninade alhalilata de pen wa ma yakfuru biha yaddata de ayati illa alfasiquna sawana yaltube dafta ay allawi akfaru biha mbele ben jeddat wa kullama aahadu kala de be ngadudiri e allah ahadan ahadi holdu e gongdinde nelada allah so tawi aroyi e gongdinde nelada allah wande wallata kefero e dow nelada allah tan nabazahu weddo ahadi o fariqun fadde minhu mabbe bal dacuni aksaruhum ko heewi e mabbe la yu'minuna gona gongdino walamma ja'ahum rasulun tumale arema benelado min indillahi ummarade allah musaddiqun nelado o omo gongdini limama ahum ko wondi e mabbe e defte gondude mabbe de nelado ona gongdini na bazawerlo fariqun fadde min alladhina ben utul kitaba rakkabe deftere kitaballahi be beddo deftere allah ne wara azhurihim tagal keceje mabbe dem basa gollude ko wone der mayre ka annahum cikkarabe ni la ya'lamuna be ganda cikkarabe ganda ko wone o deftere he cikkarabe ganda wonde nelaado allah ko gonga cikkarabe ganda wonde deftere de ko deftere allah wattaba'u be debi ma taslu ko dursi tono dum ash-shayadinu sayyidina ala mulki asaha ahdi sulaymana sulayman he sayyidina je ko kalanno asaha la mu sulayman a fami non na wiyama woni dum don andi saktima e mabbe kambe yahudi yankobe wande seyde neji ene gandi ko wirni seyde neji ene gandi ko wirni Suleiman non onde wonno be kala ko woni defte bilew be kala ko arata gandi watti halede seyde neji gandi ko wirni Suleiman ƴetti defte de fof defte sey ne jogi de fof uppi dum ne Suleiman may sey ne di kalani yimbe be bi ko do o ubbuno be jaltini defte de be tawi hen bilew yimbe be non gone wiide innama malakakum bihadha addani Suleiman laamaade on ko ngudo bilew fata allamuhu be batti jangudi bidongu warafadu be ngoppi kutubu anbiya'ihim dakti annaba mabbe qala ta'ala tabri'atan li sulayman allah non e hisnude sulayman e ruttude ko yahudi yanko be kali ko wande wana gonga sabu yahudi yanko be mbiyanno unzuru ila muhammad yewe muhammad yadhkuru sulayman fil anbiya wa ma kana illa sahira be mbiya sulayman annabi muhammad ni sulayman ko annabi sulayman ko annabi e sulayman wana ni so wana ko bile be mbiya non allah non ni yadda allahi wa ma kafara sulayman sulayman meedani wonde kefer gollani bile de wonno bile ko kefer o meeda golludo walakin nasyaadina ko woni seyde neji kay kafaru kanyen goni hefere jangi bilew yuallimuna an-nasa as-sihra enen jangini yibbe kadi bilew enen jangi enen jangina wama unzila ala al-malakaini enen jangina kadi ko jippinano e malaikaaji aywa be anani aywa longinaabe bilew ki babila nokku wete babila babila non ko wuro woni ko der iraq waldi malaikaaji haruta wa maruta do dido ibnu abbas nawi be gona malaikaaji ke be wilede be gon e be jangina yimbe bile woddu goddo wi ala ka be malaikaaji tiki wiyama ko be malaikaaji allah non jerri bibe so tawi en jari wonde kebe malaikaaji kissa biido kebe malaikaaji o won biido non o wana ibnu abbas non ko gando o wi dum wana
Abdullah ibn Abbas Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam kam woni fa halul ummati leñalangul sene jogi na so tawi ko dirama leñalangul ko nay ta bangé gandal kanko woni kal haldi so leñalangul ko dirama ko nay ta bangé gandal kanko woni kal haldi mum ndega on ko gandol on non wi be gona mari on wi ke be wilebe ta goddo non wi ke be malaika so en jari non on issa so en wodi kay so issa o selli so en jari dum ko ni jogori halande mako iyo o woni issa biido wonde ke malaikaaji on wi woni sababu ko annal malaikata lamma ra'aw a'mala bani adam al khabithata tas'adu ila as-sama'i ne malaikaaji di ngi golle bibbe adama bonde ene ngabba do asaman kala nyalaw qalu subhanaka ya rabbana khalaqta khalqan wa akramtahum wa hum ya'sunaka e bi kambe malaikaaji bi senade wode ni ma joomi amen atagi tago ateddini tago go be dutto kale e be gofma fa qala allah ta'ala lahum allah wi yimbe be allah wi malaikaaji di law rakibtu fiikum ma rakibtu fihim la fa'altum fi'lahum sami fawema ko pawme mabbe ko mu on golluke be golla malaikaaji di kebbi bi Allah subhanaka la na'sika abadan an min gofata ma haaji fa qala allawi ikhtaru lakum malakayn tuwadande tumanade on malaikaaji di fakhtaru harut wa marut be tubi be do dido wa kana min aslihinna ido malaikaaji didi koy malaikaaji burdi mujjude e malaikaaji Allah be jeya barakiballahu fihi mashahwata Allah jetti tuyo wade mabbe non wadire neddo ni be batti hankanti wonde worbe be batti masalan heydude be batti domdude be batti yidde nyande be batti yidde daanade be batti tampude non neddo ni wa amarahuma bil hubudi allawi be jippode pebe leet wol hukumu bayna nas Allah wiibe jippode nyaawe hak wol hukumi bayna nas bil haqqi nyaawde hakkuni yimbe gokk wa nahahuma anish shirki wal qat Allah wiibe hoto bare koy hoto dewe jalak hoto jine hoto jare sanga dum woni aadi mabbe hakkuni mabbe Allah dum gummi o do sa be gari leet de wonno ko dum yimbe bada ende hor ndebe jalak yimbe ne ndeba jalak hor tan jine yimbe ne jina hor tan bare koy yimbe ne bare koy hor tan jare sang yimbe ne jare sanga ambe malaikaaji be gandana dum Allah non itti dum wade do mab wa allamahum Allahul isma al a'zama Allah non andini be inde mum mawne de so tawi hiri ko den be jangata fa kana idha amsal waqt so tawi waqtu hiri sa'ada bihi ila sama'i be ngabir inna de fewde asman summa innahu ja'at ilayhima ko woni fi tan wadi nyalama goto are mabbe debbo goto tu samma zuhurat non debbo o wete fa kanat jamilatun wa kanat jamilatun walla wa kanat jamilatan jiddan de bo o ko jot no fe falamma waga nadruhuma ilayha wala alayha ne ndar be mabbe jene debbo o be ndari debbo o de wonno hankati tuyo wada may mabbe be batti yidde ko gorko yidata ko akhazat bi qulubihima debbo o naati e der berde man Allahu akbar farawada ha be dabbi debbo o be dabbiri dum chaayse yaa fa abad debbo o sali andi sada teski Allah wi be nyaaw hakkuni be gonga debbo o non ari ko portude pelente jom galle mum debbo o be ndari dum be jidi dum be bi debbo o yo ar debbo wi so wana nyaawon hakkunam e jom galla nyaawono mi kadi gonga ko min heede fenaade kono fenaanam ne ma tondum go son batti gonga mi ara ko biidan ko fa fa'ala be badi dum be bi e war fa abad debbo sali debbo wi mi jabaay andi en jangina joni joni Allah wi no hodo be bar koy o wi illa an yaktula so wana baron fa fa'ala be bari gorko be bi mo ar fa abad debbo sali andi en jangina joni joni Allah bi hodo be jar sangar o wi illa an yasrubal khamra so wana be jar sangar fa fa'ala be jari be mandil summa rawada ha be bi mo ar
andi en jangina Allah wi hotobe lew jalangeji non illa an yasjuda lis-sanami o wi o mo jogi don jalangoti be cujjan non be cujjani jalang summa rawada ha be bi debbar fa abad debbo sadi illa an yu'allima hal isma alladhi yas'ada bihi ila as-samai non be bi o debbo bi ha be jangina dum inde de be jangata se be jaa do asaman de e be jangin dum den in fa fa ala be de fa talatu debbo jangi inde hawaabi tan fa sa'idat bihi ila samai debbo faari do asaman ko pi do ne leedi fa masakha Allah kawkaban Allah wati debbo o hodere fa hiya az-zuhratul ma'rufatu ya ma hodere we sen zuhratu andane de ko kanko debbo won don fa lamma alima zalik de be gandi hankanti dum boni ko bananno boni dine boni alhalifo boni ewa arada tilawatal ism be jidi jangude inde de ewa falam tadawa ahuma ajni hatihuma be jangi inde kono non bibje donki jabde ko be jabanno ko bibje jabanno ko weyade be bayado ni bibje celi andi abiyo andi rulloji di dillat wona yirlaade ni dirlo hawula to abiyo wala wey kono kambe rulloji di dilli kono abiyo jabani yaade bibje celi yaade fa zahaba ila idrisa be fayto na annabi ni idrisa fa safa annabi dir wonno aduna he na fa sa'alahu an yashfa lahumā 'inda Allāh be nyaagani mo yo wadan be intervention to Allah yo nyaagani be Allah be yaafo fa fa'ala dhālika jibi idrisa nyaagani be Allah ay fa khayyarahum Allāh bayna adhābi ad-dunyā wal ākhirah Allah wi so be njabi yami jawbe cubo hakkunde lette aduna e lette lakhar be lette lakhar ha dar aduna ha dar nga daro be goppe be naati aljanna wala be goppe be jaha joni so taranga darima masalan be nanne jeego ay on saha faqtara azab ad-dunya be cubi lepte aduna de fi ilmihima bil ida'ihi e be ngandi lepte aduna ko ngasata dum non ngasata fa huma bi babila ko wi dido malaikaaji didi sen jari kisso ona wodi e ben nokku ne wi babila muallaqani bi shu'urihima e be kabbira masalan libi ma yadribani bi siyadin min hadidin e be piye bole jam ila yawmil qiyamati hanyala madda mazraqatun a'yunuhuma ene puldina ene buldina ene wada korote gite mabbe muswaddatun juluduhuma guri mabbe na bawlina ne bi koro wama zala yu'allimani an-nas as-sihra be cerani non e be jangina yimbe be bilew kala garbe be jangina dum bilew e wa kala garbe be jangina dum bilew wa gado khulifa non fi sihati hadhihi al-qissa o qissa non lura sellude mo e waza sellude mo faqtar al-hafiz ibn hajar al-awwal li anani li wurudiha min iddati durugin an al-imam ahmad bin hanbal o do non wi ken selli de wonno o wi qissa o are defte e wa masala e defte madal ahmad bin hanbal baydawi non wa man tabi'ahu e wa baydawi e god ko wi baydawi e kala dewdo mum en bi ala qissa o sellani bi annahu lam yasbut riwayataha illa an al-yahudi de wonno riwaya o sel ala fo do yiya khabaru qissa o so wana yahudi en ko de yahudi en ko bi non so kabri qissa en way wonde fenan wama yu'allimani min ahadin kambe beedo malaikaaji be janginaani hay goto hatta ya ula habe biirum e labde dum reetu be biidum innama nahnu fitnatun min de ko min jarabuya wanande yimbe kala jangudo bilewde kefero wanata de be biidum fala takfur hono won kefer hay be biya ala min ka jidi tango jangudo ko sahabe jangina dum ko woni fayata allamuna minhumma kambe yimbe be e be jangay mabbe ma yufarriquna bihi ko e be cerdira dum baynal mar'i hakkune neddo wa zawjihi e jom suudu mum hakkune neddo jom suudu mum kala ke ene bonna dum be janga dum bi an yabghida kullan ila al-akhra ko bonna hakkune mabbe go fo tikkar goddo on akam ko bile wala non ay so ko bindi men di kay sa gollidi to wonti bidew bindi men di golla tan ko ko mudi kala bindi men di ko gollirda di ko boni wonti bidew natti wonde dum wama hum wanani kam bi wilebe be bi barina bihi e be lorlire bilew ngum min hadina goto billahi bi iznillahi subhana yami rawa allah ay bilew wawa lorrude hay goto subhana allah de sa wadi bilew sa allah yami ra fada no kala ko badda wadi andu ko allah ne yanti allah yanta ne wona
hay bindol hay windande ne daari hoore mo mus a windani dum hoore de natti mus wana ko al sa ari docteur windani mo ordinance a yeri a selli wana docteur o ko al ko yujadu indaha kono labiya ay sa yeri foddere cellal ene dañe e yerde foddere kono wana foddere selli selli ko allah sa yeri ay ay redu natti mus ay wa ay o ko don cellal daña kono wana ay o selli ni selli ko allah sa fibbi ko ay o tan wonti kefa sa fibbi ko pingu o selli ma tan wonti kefa san wana o docteur mi sellata gandañe ne ga kefa ran mi selli de ko sabu docteur non kono selli ma ko allah non ko windane ko sabu na ordinance mo windan ma o sabu ordinance o ko sabu o dillinirda sababu na a dillin sababu kono jeyi sababu o ko alla na imbere jabbude ko kara gaw ni mo jabbane no sañ o kara gawri ko alla na ala jabba wasar nyande kala en jabbira wana yi ay pijale ndaja na ndeke wana jabbe ko kara gaw na kono non ko alla yantata he hokkuma na pibata ko alla rokkata wana talkuru ittala wana ko falaaji di jeddana ko wana fala en ko jeddana ko wana dum ala be paama wiyaka ko alla wiyaka ko dum wala ala dum ko sababu rukkuti njaara cede windam ma ay wala talkel mbada njaha nyalla yeyde marchandise ma wadi faade ye ko sababu ta ko alla way so salima ko bawla sa habital gel ngay sa habital gi dem dalen jarata na kon non so jabi kay sa di talkel ka ko ari fo ya na ko ari fo ya biya talkel gel kon sa wi non tan wadi pad na sa wi non tan biya Allah de jabi ni kam sabu talkel Allah de jabi ni kam sabu talkel kon wana talkel gel jodi enda kay ko labiya na dum woni wa ma hum wana ni kambe wilebe be bi darri nabihi e be baawi lor lurde lor lirde sabu bilew min ahadina goto bilew ala ma wawe hay goto bilew hay goto ala ko bilew wawe illa bi iznillah so wana wanda yimir allah so allah yantane ay dar ala ko nafa o dul sala hula hula allah ko to hul bilej ko to hul cher ko to hul hay goto hul allah sada hula hul allah de wonno kanko wadata wana kanko salato wasa wonta so salima wonata hay sa addi tawrete li jira yerni net ala ko wona so jaba ala ko so jabi sa dilini sababu setan wona biya ko an non ka geda ala wana am allah wa yata'allamuna ibn jang ma yadurruhum kulur loytabe lakhara wala yanfa'uhum nafatabe holdum bilew ne bena danga ko larla dum to lakha jogala nafdum aduna bilew wala qada alimu wallahi kambe heferebe be ngandi la manishtarahu kala gostitido masalan deftere allah watti goddu gostitido deftere allah wi dum nafata nafata ko dum malahu o alana dum fi akhirah la gami khala gere geda na hay dum eden bada joni na en batti waddi dum ndiya ne den jange en jange qur'ana en jangine qur'ana tan woda gardo wi an anan tam ekol dum jondi do jande joni nafata nafata wadde dangi na ekol na dañu ko ngurdu da ka miskinal al boni ma day mu muddi beranda bañalawo goto won ko nafata an kaddi manda ma nafata du bañalawo goto neddo ne wawi gollude ba o alla jaba o heba milliard ko ganda ngurna ma sa eba manda da mofto heba ta do so ba jabi yani abcd alla boni ma muddi baye wala bisa bu woni non wala gada alimu wallahi e be ngandi la manishtarahu kala gostitido deftere alla de wostitidum goddum malahu alana dum fil akhirah la kharmi khala gina gadal wala gadal to alla na borama wala bi isa mbos na mano den huna sharaw ke be gostiti ko ke be gostiti bi hemu am fusam ko yamak pitali mabbe ko gostiti ko mbos dum tawde waddintuma ko nadde jeyngo mbos dum yo den jeydu mi nyana kala de jangine tan be biya an wa fere jangina suka mabbe no wolube wo jangi be kol tan jom haange yaltine bingel nan e kol o kay wostiti bal ko wostiti mo wane mabbe ko dum de o ya jama non kam o juula o ma ya jama de o juula o mo hoore de kono ko kebe yo
ko keferde non aha ko jartu dindu de sinno ko sharia wonno dewgal mako itte o jartu dini sabu sa itti biddo e qur'an anani je al farais jartu dini a jartu dini biida ko dum buri ko ittuda burduda qur'an non ka kefe kala hayna jaltinirda bi e qur'an non pour tan wonde qur'an nafata nanirda mo ecole billahi ka kefe samay ko jengol pada sare wala sare metta anata jengol non al qur'an ya alu wala yula ali qur'an ko do tan wona hay ko wonta do sa de yidi jaba sa yidi charada non al ya kay jangudi fi ke jangudi fa tan harbi ya kanon ay ya kanon de kono nena nanu da bi qur'an ada fi bi qur'an anani ma fini suba gora yalti ni mo qur'an wonde ala ko nafar nanu da mo fa des pour ha da pala mo wodi ka kefe sa yidi jaba si chal sa fami sa fami ka kefe sa yidi de mandu ka kefe won kefe ko yeddut sa itti wonda na burni dum do ka jettu dum ko burnda ko ka ga jettu mana bi da qur'an na sin na itti bi tan gila yaale duuje nan do école tan deddu da ala ngay tan neddu da tan de jere ma pidda tan nan da do dum buran ma ah dum buran ma kam non kam on kam bonam ne yewodi en wodi bonen nan do ni kono kam bonam kam hakki ko fiere kelle tan o e pette e cour feñede so boy jaha natal jam kam lay won non kono non itabiye nana qur'an ha para goddo ara jerni foma wima an dum do affaire nana so be kol dum do jeng de do nafata tan itabiye on nati nyawdo billahi ka kefe to do julor hor ko jengol pala sa juli kala wara wara ma tan dam ala wala antarema jengol pala yo tan pino wara ta ni jeltini la ko uno nafata ni do donde baten joni dum be baden joni elle dum de baden non tan de mbade fe a wera tan ne don ana jangil bi mum tan a wiya tan nati ekko ala kan koy joni min do wonno joni jangde yidi su ga be joni be jabara jangul min ko tan min nana mo ekko tan xana ne en na dale am de bi mum nanu bi am ekko cekki jogo yu en en de nana pare fa sarahu bi samanin baksin dara yul ma adudu fi dum gosti fi mo dum kalisal seeda dal nafata non yo mu janga boy te riwe perdi fu janga ha boy riwe non kay ma boni bi kuñ ma boni ay wa mburu sos ma boni su boy te riwe e bala pala non mbi nda nafara o su boy ata yaade ya amerique ata kali ay ma teru su bala dum tamon ngul na ba jangi ko fonna jangere ko o waawi dum o andi so habirino juldere ba andi no farate o wada pusul o faya faayis wala faya amrik o ada kalis o ma tera o nyama sos ada ndara ala mbare mak na mbi dag nafara nafi no o jeewani qur'an nafara ko sino jeewi o yaha qur'an nafara na qur'an jangirtaake pour place ala qur'an jangirte ko rewde alo no ko alla faya ma ko ganda dum jangirta qur'an yo a jangi ta ke bonde sa jangi qur'an ade ba place place touba ala o wiani mono alla jani non jangi ta qur'an ko ganda alla ko dum woy ko hol ko alla ganda hol ko woni jengol nana hol aljanna ganda no juldu sen horde nana no hajirte sa gayni a andi do ha pari ko saidi nyango min kani se non ona jara ko nyamba dum wana jang ko wana qur'an wana jangi nyete bi do jang fo feri wana jang kala bi do ko wana qur'an ko jang feri alla yanno alu igra bismillah bik wana wana fare do wi non jangde wana du du wi rek metta data ko nyamba ko do degi non ya jam ngay ngay da do dum wana wana ngul non kay ko start de fare start non o jaka ko wanya non eyo yo bismillah ko non non allawi law kanu sabalati no makay alamuna be gandi hakiko non walaw annahum satawi kam be yahudiyam ko amanu be gongdini nelad allah be gongdini qur'an non wattago be kulilete allah be goppi goppi la masubatum kum kam ko barji tarita min indillah umrada allah fam non bima walaw annahum amanu satawi kambe be yahudiyam ko be gombe qur'an wattago be kuli lekte allah be kuli madalan anani de gofi allah ha be nyangata no bilew bima anani de afani la usibu ma be jabe wallahi la usibu ma o ila masubatun mbarji tari min indillah umrada allah kay na khayrun buri mojjude
ewa e ko fittali mabbe di gostiti ko law kanu ya alamuna se be latna be gandi kay se be gandi kay dum buri modid la ma atharuhu alayhi to tuwata ko aduna e dow masalan deftere Allah ya ayyuha alladhina amanu ehe modon gongin be Allah la taqulu hoto biyete ne laado o sallallahu alayhi wa sallam ra'ina nanam nofa amen woni pulda amen tan non be biyan non e laado Allah be ra'ina pulda amen non be biyan non dum ko dum firata e demgal mabbe ra'ina firata ko pulda amen non be biyan non e laado Allah e kada dum non se be ngare ne laato be ra'ida ra'ina be gona wi dum ne laado Allah alli hor biyan non ko qulu biye unzurna ndar min wasma'u nane ko jemiro don ko nane ko kal don ko kal don jabe dum so tawi wonti arab jon ra'ina tirata ko gayna amen gayna fa amen woni deno amen tan le debra war ken mudi seda ni kono demgal mabbe ko jennor ne laadal be ngara non be bi dum ra'ina joni non arab be so kidi mo kongol gol moƴƴina ngol kono to mabɓe ngol moƴƴaani ngol bongol Allah yoro mbiya noon mbiyamo un journa ndaar men walil kafirina ne woodani heefere ɓe adabu lette alimun musde maya waddulladina kafaru yiɗaani ɓeen heefereɓe min ahlil kitabi e yahudiyankoɓe walal mushrikina yiɗaani ɓeen heefereɓe rewoɓe jalangeji arabe ɓe jiɗaani an yunazzara aleykum ni jippinte e mon min khayrina moƴƴere min rabbikum marade jomon saabu hasidade kefeero yahudiyanke yiɗa qur'ana jippine mon kefeero dewowo jalan yiɗa qur'ana jippine mon wallahu Allah noon yahtassu bi rahmatihi omo hertina yurmede makko man yasha'u ma haaji Allah ne hertina yurmede mum haaji wallahu Allah zul fadlil azim kanko woni tan ɓural mangal bindol bodewol bindagol sabune ko ɗo ñoƴƴata sa ñoƴƴi e gayni hankanti a naati ko joli fo keɓa jeeɓa no belɗeɗa jeeɓa ɗo belɗeɗa tawa Allah hay caɗele gote